page 524 et 525 ka tafsir al-Qur'an de sura 50 afasihirun hada bainana hehe e ko bilewuni am antum ka onolla to busiruna on sotaki islauha walonje e magge hande fasbiru munyo don awla tasbiru masi don falata munyo sawa on fata alaykum e do mom inma tujzauna ande ko na don yobede ma kuntum ko gonko lati don tamaluna hidon golla fa innal muttaqina ande no hulobe Allah ben fi jannatin beno e der gesele e der aljannaji afwan wa na'imin enemaji fakihina haraybe nemino bima atahum rabbum konko jomi mabbe okkibe wa waqahum rabbum jomi mabbe dandabe adabal jahim littayte jahim be wene kulu nyame washrabu yaron hani anno newri bima kuntum sabu konko lati don tamalona don golla muttaqina haraybe sobbindi ya akhi ala sururin edo dande masufatin safinade wa zawwajnahum min jombana be bihurin ainin e hurul aini be harabe sobbindi e dande piloji datudi harana sifa pilo hun kum min abdullah kala mi sobbindi e modum hore modum fewndo do o jombana be sonnabe lababe hurul aini tulbagitebe harona sifa enele be rewbe fewndi be kaduna do fewndo do wakkilano den dum to musibbe julbe walladina ben amanu gondimbe wattaba'tum jokkiti be durriyatum bibbe mabbe be jurriya mabbe bi iman e iman be nyentini be hori dina kam Allah be fap alhagnahum min jengindinaybe be durriyatihim wondude durriya mabbe bi mana men tawtindira be nokko ngotum e ko burbe dudude dewal ben duytante jippo tawa be duda dewal ben Allah wi o wama alatnahum min duitan tabe min amali imode gollil mabbe de min shayni modde e hunde bi mana ko burbe fandude dewal ben beedi tante tawya burbe dudude dewal ben kullu murin kala neddo bima kasabay ko fagiti ko rahinun ko wono tigindi dum bi mana ko tongorowo dum ngal duda tokora maggal kadi ka suratu e muddathir wamdadanahum alla dali men beydana be bifakiyatin muyanteje wala hamin etew min mashtahuna imorde ko be falete gon siko judango siko buyo yatanazauna taybe podondira fiha ton kasan nyeddude lala hon fiha tanon nyeddude hebbinaade bere den don non lala hon fiha bewre wala e majje bi mana mo yaridi o sulata wala taatimun wona bakkatu kadi be nangitirte sibe yari ko yana wa yatufutano wangino alayhim edoma be ghilmanun Allahum sukabe mabbe gollobe mabbe kanno masikkaybe hakke ko be laba kambe gollobe lu'ulun ko be tangi lu'ulu makununun suudade amma fi patron be mabbe ben kan gollante ben don hunduko ala wulude wa aqbala fi tabadum yoga mabbe ala baadin edo yoga yatasaaluna tawahibe landondira qalu be inna men kunna men latino ke men latino ke gabulu ko adi fi ahlina hakkude be ngura men den kadda mushrikina hari meden hulitum meden anitum fita wut menen e be yo men utamen bonno me yaayite famanna Allahu alaina kon Allah mo iyame wa wagana o dandi men adaba samum lette mboyowe lette ilowe lette sunnowe fono selli inna menen kunna men latino min qablu ko adina do humedere wayno Allah innahu enele Allah wal barru kanko ni diggodo nani kanko sofodi hunnay arrahimu yurmetedo fadhakkir wajo fama anta onal bi ni'mati rabbika inemaji juma di muhammadu bikahinin ko andurejo wala majununi wona fetu do no be wolirtani am yaquluna kabe wi sha'irun o ko yimo na tarabbasu bi habbitano dem moraybal manuni sikke mayde habbitano dem mo mayde uli yata be tarabbasu habbite fa inni mimma akundu de mo minal mutarabbisin kum jiado habbitibe waylite am ta'murhum kahara yamir bi ahlamuhum billahi mabbe bi hada dum am hum kahara be woni gawmun ko be yimbe taaguna bewbe tum am yaquluna ka be wi takawwalahu awolini qur'an bal ko ni la minuna be gomdina nani falyatu yo be addi bi hadisin yewtere mithlihi sifa qur'an in kanu sibilati sadigina ko gonga wonde awolini nde am kholigu ka be taga min khairi shan imorde ko ina hay e hunde o e be ko goddum taga yo be accu am humul khaliquna ka ko kambe woni ko tagi o ina kambe tagi am khalaqus samawati wal arda ka kambe tagilede kam oye bas koni la yaquluna be hola ki tu woni Allah am indam kayno kabe on khazainu rabbika ngaluji jomi mada din sakkona hara ko dom be teppi
am humul musaytiruna ka ko kambe ni diriso be ko kambe ni ferliso to be pijidi am lam kano dan be on sullamun yawrugal ka aduna yastami'una tahi be yaade be jento yo fihi ka samaton harabe nani to woni goddum fali ati aw be yu addu mustami'uhum jentibe mabbe ben bi sultanin dalil ko nano ton ko mubin hara ko feñu do am lahul banatu ka wodana Allah bibbe rewbe wala kumul banuna wodana onon bibbe worbe am tasaluhum ka o landoto on woni one laado ajiran juddi fahum hara kambe min makhramin immorde am tasalum ka hara one laado landibe ajuran joddi famta kambe min makhram immorde en joddi ndibe landande muskaluna no sattani be mara cogumum ko dum hadi be arabe be nata e dinaka am indahumul ghaib kayno e jungo be andugol ko wirni ko famta kambe yaktubuna be windude dum am yuriduna ka be fala ton kaydan fewjugol pewjoje bonde fi ne laado e fi dinaka ko dum be fala falladina kafaru abe heferabe humul makiduna kambe fewjobe yanta e hore mabbe am lahum kana wodani be ilah rewete do ghayrullah ko ina Allah subhanallahi ala bal wodani Allah amma shirkun gay ko ben shirkude wa yaraw sibe ikisfan tajere mina samay morde ka sama saqitan hino fukko yana e hore mabbe be sikka kambe ko ndiyan yaqulu be na iyo sahabun ko dolare markumun teddunde rondinde tobina joni fadaruhum tertobe hatta yulagu habe hawra yawmahum enyallal mabbe alladhi ngal fihi ngal tata ender mudum yusaguna ko be soggete nabe yawma la yukhni yande tawina foita anhum mabbe kaydum peje mabbe den shay'an hay hunde wala be on ali yunsaruna walloytebe wa inna lil ladina andena wadan ben zalamu tonyube adabal lete duna zalika de hewta den don kati godde go sekuru walakin nakunitum aktharum kuburi hewde mabbe la ya'lamuna be anda wasbir munyo yo muhammadu e kala nyenti dina ne laado le hukumi rabbika nyaawore jummanden fa innaka bi ayunina hida ngayna teri amen wasabbi subhanahu da bihamdi rabbika yetta jumima hina taqumu de hida immo bimbi wa min al-layli immorde jemma kadi de hida walo